Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii gunndoo on ka buruure sukkunde nden, hara Teli no haani maayude? Ruqiyata, hara hiɗa sikka Teli no haani maayude? Hinaa non. Mi torike fii yo Annabi Iisaa sellin mo. Mi torike min kadi. Kono mi anndaa si tawii Annabi Iisaa heɗike lan. Hiɗa tawaa e ɗii baali ngaynaako moƴƴo on. O heɗoto ma soono woo. Ko honno o fewndori? Yeeto mo hiɗa faalaa tawdeede e makko. Ruqiyata holli neene gooto makko on mbaadi ngaynaako moƴƴo on, ndin ndi julnoowo on jonnunoo mo. Filipu, ndaaru yeru ko faalaɗaa woo. Hiihi, miɗo faalaa ɗum. Miɗo faalaa wonde min tun feere, mi jeejii on. Neeɓataa hara yeeso makko wojjayngo ngon feññinii fii ko o tawdaa kon e Annabi Iisaa. Ɓatakuru ndu Teli winndi ndun weltini paykoy ɗiɗoy. Ko an yo Filipu tedduɗo, ko an yo Ruqiyata tedduɗo. Mi yaltii ka labutaani, mi jeejii on. Hewtee ka an, wonen seeɗa. Adereesi an on ko ka togooru moƴƴindiraandu leɗɗe wonndu ndun ka ilol, ka ladde sukkunde nden. Teli mo mon on. Togooru moƴƴindiraandu leɗɗe ka ilol. Weldiɗɗo maɓɓe on wuurii e nder togooru kaanunu ndun. Filipu hoɗɗii doy baafal ngal. Ko honɗun faalaɗon? Teli saatinii men. Hara ko onon woni fayɓe wondunooɓe ɓen e Teli fewndo ko waɗi aksidan on? Naatee. Hari Teli waawataa memminaade ka danki. Hari o horike fota. Himo yoomi. O wulli ɓay o yi'i yimɓe makko ɓen ɗiɗo. Filipu e Ruqiyata anndaano ko honɗun ɓe haalata. Saambur makko on no niɓɓiti e no yooki. Teli hari no muuseede fota. Fii ittirɗun kooƴe ɗen, o yari dute e kuntun bireedi. Filipu e Ruqiyata miijanooki wonde Teli no waawiri wano nii. Ka suudu, ɓe yewti yaaye maɓɓe wi'eteeɗo on Margereeta ko laaɓi poy. Ɓe anniyii yahugol ndaara soono woo oo wi'eteeɗo Teli. Mi addanay mo alboomu wondude e pirintinji buruure nden. Mi addanay mo saaku poomu, kañun e Kitaabul Muqaddasi on, e taariika sifiiɗo fii ngaynaako moƴƴo on. Ko ɗun tigi woni ko ɓe waɗi. Hara hiɗa waawi hottaade ko hombo ɓe fotti ka laawol hakkunde leɗɗe ɗen? On nanoyay ɗun ka taariika hikkotooɗo. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.